émission Teddungal Tijani avec Dewle Bassal tous les dimanches sur Khoudiry TV. bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe ɓe funnague hirnague rewa e worgo sahal kame balliri ɓiɓɓe fulɓe tedduɓe teddinoɓe ne wiɓe haala yotɓe golle ɓiɓɓe fulɓe welɓe hoɗade ɓe mettani honnude ɓiɓɓe fulɓe welɓe bismorɗi ɓe mettani bismade wattuɓe haqqillaji munen e Khoudiry TV ha tingti noon e yewtere meɗen Teddungal Tijani an ɗo gonɗon eno gonirɗon min mbi kisal gueno nden ka duumika wona e mon wonda e mon gueno e wonde moƴƴo en gartiɗo e ñalawma alet hande o e wadde kadi e yewtere meɗen Teddungal Tijani an taw koye nder toɓɓe ɗeɗo ɗe ganduɗa woni guiɗo o woni sehil woni bandiraɗo hunde foof nde neɗɗo dañi e gurdam muɗum ko ɗeɗo gueɗe tati guiɗo ko guiɗo on woni dendaɗo gurdam sehil ko fawru kam moftata sirlu so fawru ala e galle gallaki kono kadi so neɗɗo woppi bandu men nangu yi bandiraɓe jananɓe ene hani o rutto e hoore makko dekete ko gueɗe tati tamboto calɗi gurdam ko jeyɗa ka jeeya e ko dendeɗa ko jeyɗa ko an jeeyi jajña hen enɗamma ko dendeɗa ka pecceteɗo ka jeeya ko oto jungo ma mem so wona ɗum a yiiɓa wonanma hen sehil wona sara e gurdam aade woni debbo woni gorko sehil ko hunde mawde sehil ko hunde timmude sehil ko hunde fotde e gurdam neɗɗo alay sago jogoɗa sehil ko on wawata moftandema gurdam ma ko on wawata walliddema e gurdam ma ko on kadi suusata faade e ma saga nde mettuɗa faade ko on kadi rendatama e caɗele saga nde yimɓe foof etoto weñatema walla woɗɗitatema nde tawno ene fayde sehil jaadiɗo guiƴiraɗo koddiɗo gurdiɗo ɓeɗo foof ɓe nandani e sehil ɓeɗo foof ɓe gonata sehil ɓeɗo foof sehil wonataɓe gati sehil andat hanki hande janggo ɓeydoro kono mo anda hanki so hokkama hande ene wawi weño kono janggone ene wawi fuɗɗoro ndekete ina hani woni debbo woni gorko o jogo sehil e gurdam makko so tawi o dañi sehil ko on sehil wawata walliddemo ko on sehil wawata susnudemo ko on sehil wonata doole makko yeeso e caggal makko kono kadi guiɗo wona sara e gurdam yidde ma ko kam woni doole ma yidde ma ko kam woni guite ma yidde ma ko kam wallittuma e gurdam ma nde tawno ceerno men Sukari Sy wi yidde ko yidde yiɗirde e yidde ko yidde kono rutti e yidde faati e nder yidde wona yidde sabu wonti yiɗirde hunde kala ko wonti yiɗirde nattata wonde yidde kono yidde ko sifa ñiwa ala gaynako ala e sago neɗɗo jogo guiɗo e gurdam guiɗo o noon ene wawa wonde neni mum sukaɓe so tawi ko gorko o wonata ko neni mum sukaɓe makko so tawi ko debbo o wonata ko baba mum sukaɓe makko ala e sago wooda mo cuɓiɗa e gurdam ma dokka ɗum gurdam ma alay sago neɗɗo jogo ɗum jogoɗa mo jiɗɗa so tawi ka gorko alay sago jogoɗa mo jiɗɗa wona neni mum sukaɓe so tawi ka debbo alay sago wooda kadi gorko mo jiɗɗa on gorko mo jiɗɗa ko kanko jiɗata wonoye baba mum sukaɓe ma ina weeli debbo ma huccitay ma wima an woni Seydina Aliyam ina yooɗi kadi gorko huccita e debbo mum wiya yoni kam jikkuje Fatimata Binta garten e ndeɗo toɓɓere men tataɓire woni bandiraɗo kala nde neɗɗo woppi bandu men mawnon koye bandiraɓe jananɓe ceerno guela ngal ba noon wi so tawi a luɓima wutti a farnorima a heddat gati mo luɓiɗa o a farnorta ko ɗum ndeke ƴettoyde ko jeeyi ko foftinde hoore mum kala ko joguiɗa e sehil kala ko joguiɗa e guiɗo wattuɓe nder bandiraɓe ma watto sehil ma yone tan mbiya ala sahaji kadi yimɓeɓe ina payda ɗum daña sehil tan mbiya ene gostiriroɗo ɗum kala hunde ala sehil ma wonata layset wonata ko mesalal o walluma ñodde hakkude ma enɗam ma kono sehil ma so wonti layset ma ala wona sehil guiɗo ma woni debbo woni gorko so tawi o wonoyi layset ma ando wona guiɗo guiɗo ma wonoyde ko mesalal ñotanma e bandiraɓe ma ɗum waɗi e ardude haala nde walla e ardude yewtere nde mbiɗen guiɗo sehil bandiraɗo kala ko neɗɗo dañi
hunde e gurdam muɗum soko teddungal soko gilli soko korsa soko yiɗede soko mawninede kala ko neɗɗo o wawi dañde alay saago ɗeɗo gueɗe tati gona sababu daña sehil ɓeyditoroɗamo daña guiɗo ɓeyditoroɗamo cuusnoroɗamo mbattamo e nder bandiraɓe ma woto debbo ma yone an mbiya aɗa woppa bande en foof gonduya e debbo ma annene debbo woto yiɗ gorko jaranma dogde bandiraɓe ma jinnaɓe ma jaaha paya e gorko ala ɗum koye jumre mawde ko gonga yidde ko sifa ñiwa ala gaynako kono so yidde yoni guite haqqille yo yon yiyande so wona ɗum ko koose ɗum ko bomande alay saago ganden yidde ko gonga firtota ko gonga waliyaɓe ɓe seereɓe ɓe annabaɓe ɓe sahabaɓe ɓe ko hen kono bandiragal ngal cehilagal ngal e guirgol ngol nattata koye nder enɗam ɗam alay saago neɗɗo daña bandiraɓe saabu fulɓe ne kala konngol so tawi a ɓurani neɗɗo bandiraɓe a wawa ñohdi ɗum wadde nden neɗɗo kala ko wawi dañde aduna woni teddugal woni yiɗede woni horsinede alay saago bandiraɓe makko ɓe o dañaɓe ko ɓen goni doole makko ko ɓen ballatamo ko ɓen cuusnatamo saabu fulɓe ne kaali konngol ɓe mbi so tawi a aani koye bande en duttotoɗa kono kadi so tawi a dañi a dogui bande en mataw so tawi a wasi a herta ruttade mabɓe wadde nden so taw a dañ fa e bande en so tawi a was fa e bande en neɗɗo ala ko dañi e aduna ha ɓuuri bandum hay hunde ala ko dañƴa saabu kala nde goppuɗa bande tan a nanguyat bandiraɗo janano wadde nden nangu bande ɗo poɗɗa nangude bande eno poɗɗa nanguirde bande ɗo eɗo nanguɗa bande o woto beelam aduna jowdi mum jarabuyaji mum musibaji muɗum ko nandi hen e ko nandi hen woto ɗum jarane wiide ene doga bandiraɓe ma soko dañal sa dogui bande en miijo ñalawma basal so tawi ko caɗele aduna faaɗede ɓittede muñ Allah ɗanaki hay caɗele neɗɗo goto wurane aduna mo wurdane caɗele kadi woto aybin bande kala ɗo gaybinɗa bande rutto a yiiba ma kala ɗo teddinɗa bande ruttoto teddungal ma kala ɗo korsinɗa bande ruttoto korsa ma kala ɗo jiɗɗa bande ruttoto yidde ma kala ɗo mawninɗa bande a heɓat hen mawgu wadde nden woto hay hunde tiiɗe teddirma ha fota walla ha rutto jasirma walla ha pamɗina bande hen woto jaɓɗum woto naɗɗe ɗum kala neɗɗo garowo e ma ene ruttuma e bandiraɓe ma nongu ko jiɗɗo ma ko ballowo ma ko ballitowo ma on ko mesalal o woni koye ñodde hakkude ma e bandiraɓe ma kono so tawi neɗɗo ina faya e ma ina woɗɗinma bande en hul andu wona ballowo wona ballitowo ballowo ma e ballitowo ma ko duñowo ma e bande en ko ballitowo ma e bande en ɓeɗo ɗiɗo noon sehil e guiɗo ɓe garata ko wallude ɓe garata ko walliddema e bandiraɓe ma taw en jejjitani ko ɓe goni toɓɓere ɗe guiɗo o e sehil o goto e mabɓe foof ina jogui darde nde wallitatma e bande en ina jogui darde nde susnatma e bande en ina jogui darde nde lomtotoma ɗa ala ɗo bande en ha elle bande en cikka ko an woni ɗo foof koye dow newuya foof koye dow gilli foof koye dow teddugal foof wonata ko e dow yewtere e dow gonga guiɗo gonɗata sehil gonɗata ala kala so neɗɗo gonɗi e ma tan wonko ɗamini e ma sehil ma haalante gonga guiɗo ma haalante gonga kono kala nde ɓe gonɗi e ma kala nde kalɗa kala ko mbaɗɗa sehil ma guiɗo ma ne mbimani fewi ne moƴƴi ɓe timmani guiɗo o timmani sehil ɓe gonɗatama gonɗata e ma ko ɗaminiɗo e ma kala ko mbaɗɗa ina fewi kala ko mbaɗɗa ina moƴƴi on ko gonɗuɗo on ko ɗaminiɗo kono kala ko mbaɗɗa ko fewani haalanma kala nde mbaɗɗa ko moƴƴani haalanma sa yiiɗa fotani yaade wima wona toon sa memmi ka fotani memde wima joƴƴin so wi ko guiɗo so wi ko sehil ina jaɓɓo ina deeƴa e haqqille saabu guiɗo gonɗata sehil gonɗata ɓe kalante gonga nde mettuɗa haalante gonga nde mbarmuɗa nanduɗa e mbarude jikku ko nden ɓe daratoɓe kalanma gonga kadi jaɓa keɗoɗa paama hay hunde noon e aduna ala ko neɗɗo ina daña ha ɓuura bandum
giɗo o e sehilo ko e gurdam ɓe jeeya koye gurdam ɓe ballita kono ɓe garat ɓe balluma ɓe cusnuma hakkude ma e bandiraɓe ma. ɗum noon bandiraɓe ɓiɓɓe fulɓe wattuɓe haqqillaji mum e Hoodere TV ha tengti noon e yewtere meɗen teddugal Tijani Al. En gariɗo en gardi hen ha ɗo yewtere meɗen ari ha ɗo gasi ha laaɓi cercer e ñalawma alet hande o. eɗen beltinira noon eɗen kadi teddinira mo ganduɗa ko DJ Laye taw ko dariɗo pelliɗɗo suka jiɗɗo ko woni ko ganduɗo ko woni ko kono kadi baɗɗo e haqqille muɗum ala ko gurɗo dañata e aduna so wona gollal. ngam Tijani Al wi aduna weeli metti fof ko golla ko wattinto tan ko cimtol kono noon ko golli o waɗi o addata haali golle gado o wattindo haala. ndekete ala ko tiiɗata ko battinta e neɗɗo so wona golle tawno ɗum ala ko leydi wawi hen. Émission Teddungal Tijani Al avec Tewle et Bassal tous les dimanches sur Hoodere TV.